dendangal wonɓe ɗo e radio ɓe fof calminama to goni e to goniri ɗum noon Moulimi Diouma en beltinima kadi sakkitiɓe ɗo arde ɓe hono Habi Abdoul Ka e Hawa Thiam wondude Siri Hassane Ka ɓe calminama ɓe juram e gadduɗo henne kadi woɗo interview gommiɗo e journal nuwi Jeune Afrique ko meta woni ɗon ɓe o salminama o juram noon. Meɗen radio kokkore koko mi salmini on mi jurima mi ñaganimon Allah moƴƴere. Mi salmini ono gardiɗo radio meɗen kokkore radio international hono ceerno Yaya Dia, mi salminima mi jurimama ñaganimama Allah moƴƴere kisa Allah wonema. Kadi mi salmini ono denɗam ceernoɗo ha Thiam, mi salminima mi jurimama ñaganimama Allah moƴƴere. Mi salmini kala telnotoɗo ɗo e radio he juurade ɗum fof, mi salmini ɗum mi jurima o kalmini ɗumum mi haalanin ɗumum fof mi salmini. Assalamu aleykum radio kokoriko, on calminama on juurama on jettama on ñaganama duraw, calminiɗo hen bandiraɓe fof, kadi calminiɗo hen ardiɓe radio ngo kono jurɗo liɗɗi e Aboutal e Aliouka. Assalamu aleykum radio kokoriko international, on calminama goto fo indemo yettode mum, salmini gardiɗo radio ngo hono ceerno Yaya Dia, salminama ene wonde Souleymane Bendou si Aliou Amadou Ka Abou Sall maji, mi salminima mi tawi mo seydi Ka, mi salmini bandiraɓe fof, mi salmini kine kotoro yal namde, mi salmini ɗo Adame Hammady Dia gorko ko ɓillo jooɗi toy Pointe Noire anda salminama, mi salmini mawno Aboubacci An e galle mum, mi salmini bandiraɓe fof ɗo ha Kayar Mamadou Aliou Ka, mi salminimane galle ma Dieynaba Abdoul Ka ono fof calminama. Assalamu aleykum, on calminama on foyindemom o yettode mum radio kokoriko, on calminama doram ñagam kadi dedgaw ako ceermano sowoto bando. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu, radio men radio kokoriko international, on calminama on juurama on mbeytanama e haalaji mon belli hettade ceerno men ceerno Yaya Dia, min calmini min juurima min ñaguima duwaw min neldima duwaw, min namdo rendo ko maron pine dow jaam par jaam finde pindon minen ga e Dakar jeel jokku jaam tan finde alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu aleykum radio kokoriko international, on calminama on juurama, on calmini ceerno men ceerno Yahya Dia, on gentima e toɓɓere nde ngannduɗa wonde fayida faaɓe cellal, eɗen artulareɓe ɗen kewide ko cellal woni afo ngaru kadi eɗen radio kokoriko international, on calminama on juurama on beltanama hono mawɗo men Yaya Dia e kaw ɓoti wuuɗi an ko ɓeɗe on jiya tan ɗo, on beltanama ha ɗo wawi haadde kadi no mbiya kadi jikku bolle vraiment hono kaw ɓoti wuuɗi an ko neɗɗo vraiment finniɗo so Allah kadi mbayotoɗo kadi dokkuma haqille kala to jaara e pelle koɓɓillo tawɗa tawmo ɗon kadende pinɗa inchallah selli aɗa e jaam sa waɗi consultation message kono yirno so wonani hoore wonta ko ɗimmo ɗum noon kaw ɓoti wuuɗi an aɗa ñaga kadi ɓeytta kadi tinnare kadi e pelle kadi ɓeytta kadi waƴare kadi ɗima sukaɓe maɗa. Assalamu aleykum radio kokoriko international, bandiraɓe mi calmini min juurima ɗum foof inde mum e yettode mum, min calmini ɓe watti ɗo prononcé o sikki no wiyani tan ñabbuli ni kewi ni kewi no fewi, donc ñabbu fo aussi spécificité mum, ñabbu fo aussi no waɗirta attaqué neɗɗo, wonen ñabbuli ko daboji ɗi ɗaɓata ɗi ko ñabbuli ganaɗa hoorema hande sa heeɓi ɗum tan wodi no cafrita ɗumen tan ɗo e hiire, donc sella won ñabbuli aussi
kali ko garoji so jekki na do burum burum ko chadale donc rawon do hen balle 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 kanna hormal le dilde assalamu alaikum kokriko international mi salmini kal jipto do rnde mi salmini ilfab men e cinna men e mira men e monira men kalba yimira men fof kalba o jipado salmina mo jafa don jam hire mon kokoriko international jam hire mon to gondo le to wonirram salminaamo on juuraamo on nyaaganaama Allah mo jere hore ji tantal gal salminaamo juuraamo o weltanaama e salmini kadi bammen da ha cham e salmini dendangal ci piddo kal e gogo habi kadi anna salminaama a juuraamo on nyaagama yafu e gil hanki haaji woni danyaaka naateede assalamu alaikum bandiraabe sibiti tenkobe radio kokeko on terminama on terminama on durama kadi on nyaga Allah modere burol e bamtare e jare ko yeso en termini horejo radio kokoriko on terni yaata en termini kadi wolliti mako fof en termini kala neddo fredo ene do en termini kala neddo fredo ene haa en termini khilifa bitinebe السلام عليكم راجو كوكوريكو انترناسيونال اون تيرمينا مون جورا مكمين امادو مارافي مودون بودي ناسن سيرمينا جورا دون نوار مودون راجو كوكوريكو اون تيرمينا مون جورا جتا مون يالنا السلام عليكم ورحمه الله تعالى السلام عليكم راجمن راجو كوكوريكو انترناسيونال on calminama on juurama calminali gondude needi e nehaare min calmini hono gardiɗo dental ngal fo jogade courage jobde gaden ke wiide ñamaani ko lekki welki nabbude mais titki tallaade quoi donc firtinan saɗa ñamnoni weli mais kam wuji ɓoy de kam ko caɗele mais so wi an aɗa wonko aɗa jogi mobine he waɗi gom gore aɗandi so tawi a ñamlima jogɗo courage السلام عليكم راديو كوكوريكو انترناسيونال اون تشالمينا مون جورا مون نياغا بدوا او مل دام سيرفيني مي تينا كان بركا دي تي لي دي كوكوري فوف او جيمي ما مدوكا ريو نون دو سان دي تو وان دي جورا دون بي وايري تين لا دي نيغرا دي نون كون وانا ساكو تاو دي سان كو جوتو دي سان ما السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته راديو كوكوريكو انترناسيونال تشالنا مون جورا نتشالني كارت الراديو بو هانو تشاميا يا الفا جا كو هانو كارت تشالنا سي سليماني سي بيسي وونت دي ابو سال نالي ياسمن دو اي اليوكا اي محمود كا اوسي انتي لو ري ياسمن دو تشالني وي كوم فور جورما تنانال مون تلو راديو كوكوريكو انترناسيونال تشالنا مون جورا مون سي مون ابو تشيبيا اي كو ييتي ادوتي ballal mum tan e tobbene de ceerno yaya alfa jaad de hono ko faati nyamaade nyamaane kan ko hunde mawnde kadi nyamaade kadi e wonno ganda ko nyamaale non ne ki fasunaaji no biide ni tan no biirunde ngandes ni e tobbere he nyamaale no goodi nyamaale de ganda ka dañe ceedere non ka ko nyamda wal non ka gurda tawde nyamlo daade ade yenna ko nyamlo da ko ala dum me non an nyama moddu sa de biyaade yo non nyamal non ko den ki addudi cadeele taw non so tawi nyamli ma ala do pawda ala ko jogida jogoda tan ko adne mo sallu ki ma jaba so woni hen mo parlem tan ko danya alho ko ma cialla yel dum kam wona lawol kon so tawi nyamlo ri man pat non cialla ya wi ni sara nyamlo neddo avel na ta vela o nyaagoda dum so totti ma kadi beltuda so wi ma ala kadi wala wi ma sata sindo a tawi do be tottete wala ko ni sino nangam on nangam do tan berde ma fuddu to yobde e so tawi non neddo tottima wima mi ñamlima ɗum beltoɗa duwoɗa pija jala beltoɗa neɗɗo o e so tawi noon yeehi ha waɗi jomum hankkadine sohli kaake muɗum arina yumdita ma won hen ina daña ni mais hankkadine tan cooɗa yeeso wanto cekana jomum o gona docte jomum aɗa suuɗo ɗum tawande ñamloɗa nde ka belto jomum ɓelɗum netta hen on saaha so jomum heewi haalis o wonta ñamle kadi wonta ñamlo hay goto so heɓani kadi aussi hankkadine waɗa découragé wonta wawa ñamlude ɗum noon woni hankkadine a bonnani hoorema a
bonani wadde dum non mo jani nyamaani so te nyamlima ka yalla hokkimo ko mo joom jaba so te hebaani kan kalma joom hala belka annene so te nyamli neddo ala andi neddo o ko miskina lolo ala moy nyamlo ndam sa wala non kal luborma ala fuu jogade annene mo nyal ha alla totom sa Allah totti mo kadi mo nyana mbada hen kadi baade ma so te yar way munji kay net non mo nyal ko way so te yar on kal resma do ka joom sutura merci ya alfa jahando ati do tobere moode ko tobere ko wadde fayida e no biden ni nyamale mbadi ko sifaji ene wodi hen me ganda ko no biden ni taw ka nyamloto do taw commerce mbata jahado juude e lidi lidi walla jogoda commerce ma ka jeyo nyamloda ko heewi ka jawdi kiwdi taw sote ya andiki ma ayoba jum e den non nyamale non ko woni tan ganda horma joomu hi ko taw ndeni jogi jawdi me adandi kono so mawdo mawdo ala sa ko nyamale tawete hen e dum non taw joomu no way yobde dum don non joomu mo kutro ha para sa no yobde joomu woni ko yimbe jaadata hen terminalu ja hen ka so kede hen kadi faraade wonde normalement so tay neddo ko nondudo wa a nyamli ma de jogi jawdi a nyamli mo pour waltraade jeegu ma wala golle ma normalement padda ko yobde joomu so tay yoba joomu wadani ko haa ko jam fi te jam fu mo jaa jam fu fu lu ngi ko fer e dum non nyamaade kan tan tan da so tay nyamli ma kadi njuma da ko andi mo ci joba ko dum sa tay ni joba kon non kadi nyamaade kan woni haamnede parce que bindi sa haa woni nyam nyamalu ma lay law so calmondiri sona kañu fuddi jeena na fuddu ha jeen donc nyamaade ko hunde e haamnede dum non kadi wadat non ko ganidi yobdo neddo mo ganda ko timo ko neddo mo rimdaade ko kriya on so hawre nyamne walum ina way filti mum dem gal tan wora fere de wadi ha ya sa wi nyamaade tiddi sa hawre nyam nyamal ma so na fuddi jeena yaata dum ko neddo ganidi yobdo taw ko timo taw ala o wodi kerso neddo nyamaade ko kadi nyamaade pamaraagal do nyamaade ko vraiment kene ganda wi ko aaji ni sa wadda ma aaji o firtu wadi aaji o so tay kede selli to yaade o firti ma tan non fodi wonde jogade dalilu baddo non tagdo mo firtu di nyamaade ko si sa yobani yoto jogi tay yoto wonde daka ala ko jogade ha pare ba sa yobde ko jafo e karte ni tan nyamaade ko munene ganda ko ala sago neddo wawa wonde aduna jogi do nyamlo mo ala nyamlo san sa nyamli mo yoto ko andi mo jogi da sa de ko ba nyamal kadi no cerno yaa wi ni neddo kadi nyamlo julde ne nyamlo fotena jomiraade man wadene nangam ma mi nafilane ma waddi ma waddi ba sa waddi wala kadi aussi dewe da julde ba sa yobti e dum do fofu nyamaade neddo non nyamli ma jumnito do ma yobani ala ko hal non Allah mo ganda kadi so tay kadi nyamli ma yumnita ko on non ko on buri fulbinade parce que jumnito do mo kam ñen naare ma en siftin ma ina darono ma jaba kono mo ganda su nyamli mo kañu ma haaj wala hen yeta ma yobo yeta mbata dañi on non buri fulbinade non bandiraade buri fulbinade fofu ko nyamlaade Allah ba sa yobde on non kanko o hebbano ha ban taw no ma de dal ha kadi o yumnita ko dum non so tay nyamli ma mo yumnita ko mo buri mujjude an taw ka non do ka kan do fatima ganda haaj ma bawa watte yobte nyamaade bandiraaɓe ñamaade hunde teddude kono kadi hunde moƴƴere so tawi ñamlodiɗa tan ko saabu Allah kadi aɗaɗa jogi fimde moƴƴere wonno so tawi wonno ngolodirta e golle ɗe jaha ñamloɗa ko heewi joba joomum welto daña hen baraji kañum daña hen belemma kañumne kadi wawanede wonde sa arani kadi keeɓa nde tawno haalbulaade mbi ñamade dañata mijum so tawi ñamlima yoɓani so tawi ari ñen wonda ede ñamlo joomu yaɓata jaɓata eyyi ɗum noon ñamlotoɗo o ñamlo o ñamde soko sabu Allah e teddungal joɓo o kadi so yuɓiri yoɓi soko sabu Allah par ce que ma waɗɗu ma fewdu hunde joomum ma jogo hoolade jamlo jaam sa ñamlii ñamlo ma goɗɗo kadi so ñamli ɗum ñamlo eyyi ɗum noon ñamade ko hunde teddude hunde musde eyyi ɗum noon yalla hokku en sutura tan ha mbawen dañde ko gurduɗen tawa ñamale keƴere ha en tawno ñamade kañum neɗɗo yiɗa ñamlade kala neɗɗo ñamli tawata ala tayani ala foof noon mo ñamade jiwi ɗum noon ñamloɓe e ñamleteɓeɓe foof yotaw joomumen tan ko saabu Allah ñamliri walla ko saabu Allah ñamlori so tawi neɗɗo ñamlorima saabu Allah walla ñamlori saabu Allah tan caɗele mbatta comme ça yi goɗɗum ɗum waɗa hen tan tawa ɗum wona
sabal assalamu alaykum wa rahmatullahi kum musul mon abou bassou dia salmi non ni juri mon ko yinnode na adude hiyande mum e tobere.